bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala mon salminama jurama yettama gonɗen ɗo hannde koye dendal bandiraɓe men jawɓe noon ko gila rewo ha worgo sababu ñalawma o kala ko wawi wonde o woni sababu dendinɗo bandiraɓe jawɓe enɗam rendiɗo dohol rendiɗo e kosam rendiɗo indema yettode mami bismimama ɗo e nokku he e kuuɓal e hoddiɓe wuro jeyaɓe ɗo e timbere fof ne bisma e nokku he ñalawma hannde ko ñalawma jawɓe so wiyama jawɓe noon jaw ɗo fuɗɗi ɗo eɗo wotti ɗo fof ne heewi ummade e elega ha yetti beele urgel ha yetti ɓundu Mamadou Moussa ha yetti dumgel dadde kuƴo mbaɗa ha yetti sal jeeri mama jiya ɗum ɗo fof ko nokkuji jawɓe ha yetti juut ɗum ɗo fof ko nokkuji jawɓe fof jatata koye jaw kadi wona ɗon ɓe kaaɗi jawɓe ne jaaji ɗo ɓe kaaɗi e Jolof ko riba sen ɗo ɓe kaaɗi e ɓundu ko dindeje ɗum ɗo fof koye hoore jaw e RTS ummima gila Dakar lewlel pinal Abou Samba Diop a waɗi déplacement ha yettima ɗo henna e wuuro Bellu a yettima ɗo e aynaɓe ɓague e mbewla mbaje mbamba ko kuraɓe kartaji daɓiɓe ne ni laaɗi condi wiya jogue biral jomre jatol Moussa e ɓooyi mbaɗa suudi woni kono bandala jaw galle birama so e wuuro guelaji tariraɓe debaka calle buubu calle holtaniɓe hamade sule nalla aali jawel pullo pernoɗo jimmalla o ferde gueloɗi jeeɗiɗe jaadi lumbire ma e jaali ko tacci hoɗe hoore wende ɓokki samaba mbimo lora olel Samba Salor kokkoji balla dugaji garaji hari sule la wona e lawo banna beeli jawa sule bela joyi o gettano hamed dembe jaw taraɓe wilo haale jamma ale galaji galle hara koje kono guelaji hara jamde kono noon ko wona noon mbimi ko aynaɓe ɓague e mbewla mbaja mbamba e ko kuraɓe kartaji daɓi ni laaɗi condi fulɓe tokinoɓe togue dimaɗi ɓe jari nandam guelo dimaɗi nanda ñiiɓe pella jima pelle paladade jecci toon dawa mo so taw kundi pellañaɗe kewan condi winoɓe janggen ha mbawen pellen ha kumnen dokken keddoɗen gotel nawen men mbasa nawde gacce wambaɓe mabɓe suudi paat gonga noon bisimilla moon tawde mbaɗɗon ɗo ko am wiite Abdoulaye Daouda Diallo bisimilla moon aynaɓe sippoɓe jeere waalo e hoddiɓe men e kuuɓal ɗo foof hande ko jaw woni ɗo hande ko ñala jaw adna ko cabbi gorle so neɗɗo yontama ya aynoyi ƴewade majjirede haɗon soganede aha adna ko meeɗi yette ko natti saɗa meeɗa yewta meeɗa ko hetta ko waɗa ko ma hedde alede hande ko ñalawma aynaɓe ɓague mbewlo mbaje mabɓe kuuro kartaji baggi ni laaɗi cundi eyyi gonga mi salminima mi yettima bisimima kala garɗo e nokku he innam ko Demba Leɗɗo Guiss mbiya jeeyam si jatma ɓuuɓi jawɓe aha bandiraɓe jawɓe e bandiraɓe mumen e sehlaɓe mumen e hoddiɓe mumen kañen goni ɗo mawɗo men goto mo ɓoydana haaldude haala jawɓe Abdoul Yewtu no ummi beelel urgel e dow inde bandiraɓe rewo eɗen kewi wiide ma e wona keerol hakkude Sénégal e Mauritanie ɓesgu ngu fof ko gotu min dokkuma konngol calmina bandiraɓe e bandiraɓe mi salmini on onon jawɓe Dumga e Jayga e Wande e Siranaɓe Bemannaɓe koriji ɗi fof mi salmini ɗumen bisimilla moon oɗo Abou Samba Diop ko musidɗam mi tawimo Dakar min wonde Dalla Thiam min jippi galle Oumou Salamata nden min gari o nani mi ari hunde fof waɗani kam o nayi kam ha télé minen jawɓe komin leñol manngol jotodirgol e leƴƴi kewɗi min meeɗa addude haare min meeɗa addude bonande min meeɗa addude haydara puisque ko Nioro waɗi ɗo min jeeyi ha Nioro rumama duuɓi 4 attiri amen ko jeeyeɗo ɗo e leydi Waalo ndi ko minen jeeyi ɗum o tombo ko tombugu amen min pelle min jaata ko ɗo tan min jeeya ko ɗo min goni komin joom konngol en komin joom jeeyi hen ɗo jeere Waalo gila e leega ha Maham ha Juut ko jawɓe tan jeeyi ɗum min koddi noon ko Bemalnaɓe e Siranaɓe e Hayrankoɓe e Jaygal naɓe e Jayga e Wande ɗum fof ko nokku amen ha heeɓi rewo ha heeɓi worko on dañi koɗo moƴƴo jiɗɗo on kala ko mbawɗon mbaɗanomo e aduna mbaɗan ɗum fof ma yi to hoore mum waɗanani mo yitta ko hoore mum on dañi koɗo mawɗo jiɗɗo on o yiɗi on gila o anda on heen hunde ko min waɗi noon mi wimo jawɓe ne beeli yidde ko leñol manngol leñol jiidal ngol leñol moƴƴol leñol barkilngol min ko Amadou Yero Kasum Diallo mbiyetemi eyyi ñalawma hande o ko ardi fof an Abou Samba Diop mi salminima an e délégation ma emin mbima bisimilla ma e dow inde jawɓe rewo e worgo funnague e hirnague eko sindi e jawɓe fof bisimilla ma hande bisimilla ma janggo
ete garɗa ɗo koye ɓiɓɓe yummiraɓe ma e ɓiɓɓe babiraɓe ma so ɗum ɗon ɓenni so tawi ORTS ummima gila Dakar ari ha ɗo e wuuro Bellu ko wuuro Diawɓe kadi ko wuuro Diawɓe ngo ala keerol rewo e worgo funnague hirnague jeeri e waalo Diawɓe ko leñol mangol ngol wona tokosol somi wi Diawɓe noon ko kala ko ɓaggino e Diawɓe ko Diawo hay goto mi woppani goto fof kadi emin cogli hande yiito hoore mum e nder ñalawma he hay goto min moggani hay goto min kerani min mbaɗi tan ko yo Diawɓe fof kuccu gona kuccam gotam gona fedde wotere gona yidde wotere darano leñol mumen pewna nokkuji mumen e bandiraɓe arɓe ɗo ɓe jeere e waalo kamen fof dari hande ko huccidde ma an Abou Diop ina kaala e inde ORTS janggo jam jaltina nane ko ñalawma Diawɓe ina mbaɗi invitation Abdoulaye Daouda Diallo ete so ari ala paltor ala o ko ɗum fof ko Diaw kattanɗo fof noon yo haali hen ko moƴƴi haala hen ko rewi Allah haala hen ko jokki en ɗam enen fof gonen gotum gonen jiiduɓe yumma e baba ɗum noon Abou Diop so Allah addima ha ɗo a ari ha ɗo minen Diawɓe rewo e worgo fof min beltima emin teddinma emin bismima Allah jarama on jarama assalamu aleykum a jarama noon mbiɗa ko Diawɓe bismi Abdoulaye Daouda huudi aja ɓe mbaɗi ko haani so Allah jaɓima o ar te kala fodde makko ma wat ko foti wadde ko ndeno ko pullono mon ni wona wonde ministre nde ko wonde pullono moɗon ɗum idi Alaji Mamoudou bisimilla bandiraɓe mi salmini onon Diawɓe fof e arɓe ɗo fof mi salmini ɗumen bisimilla moon onon fof ɗo e wuuro Bellu ko kawam goo ɗiɗi an en jotodirino ñande garɗa sama duggowo en joldi jaaɗen ha hayre dokkuma ñata hen ko jawdi ha mi salmini on jarama onon Diawɓe ko min woni président galle aynaɓe ɗo Dumga e hayre e Boode e Balalde fof ko min ardi ɗumen ummade rendo ha heeɓoye barkeje ko min woni président mabɓe mi salmini on noon Allah jarama on jarama nde mbanmi candidat nde hay goto yedditaki jedditino ɗo fof ne yiino mbaɗɗon ɗum Allah jarama on jarama han kadi so won sahanini ɗo arama mi noddu on mi noddira on ni mi haalana on golle ɗe no mbayi Allah jarama Abou Diop mi salminima ko min ardi éleverde ɗo e jarama Diop ɗum noon jaama e dow fedde inde aynaɓe Alaji Mouhaji bisimilla eyyi mbawa wiide alhamdulillahi rabbil alamin dendagal chef de village uji Diawɓe kawri ɗo ɗi rewo e worgo kamɓe fof eɓe ndendi eɓe bismima e leñol he eɓe ndendi eɓe bismima ɗo e wuuro Bellu ko mbawmi wiide tan ko wonande Diaw kañum kam kamɓe fof koɓe renduɓe ɓe bismima ala hen bismiteɗo ɗo kamɓe fof noon eɓe ndendi ɓe bismima e inde chef de village uji to banggue helifaɓe men diina kamen fof ina ndendi ina calminima ene bismima e dendagal autorité ji ɗi cuwa arde ɗi fof ina bismima ɗo wassalam min Ousmane Assane Lawal Dia olol Diawɓe eyyi Abou Samba adi fof mbiyatma ko bisimilla ma e nokku Diawɓe he ko nokku mabɓe woni ɗo koɓe mbima rewo e worgo ko ɗum goto fof gonɗon en ɗum mbima hen bisimilla kamɓe fof o mbiɓe jeeri e waalo fof ne bismama eyyi ñalawma o ɓe noddi kala hande ko haaju neɗɗo jagguno woppata yidde arde tawtede haaju o sa hande hawri koye haaju kono yimɓe goppi haajuji ɗi bisimilla ma no nokku Diawɓe he bisimilla ma kamɓe kala bisimilla wassalam Haji Samba Dugowo siiwalɓe hol yiyande ma e ñalawma hande o bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe mi salmini mon fof inde muɗum e yettode muɗum Abou Samba Diop min calminima inde ma e yettode ma min mbima bisimilla ma e nokku Diawɓe Allah yami weltare no wawimi horo haalde oɗo ñalawma hande yiyandame muɗum so tawi meeɗi wadde e Diawɓe minen min kawrani hen dendal Diawɓe pongal wadde ni rewo e worgo funnague hirnague minen min kawrani hen oɗo ñalawma hande omo mawne e Diawɓe no feewi min mbima bisimilla min mbi bisimilla kala leñol gargol ɗo fof wiyama bisimilla mum inde mum e yettode mum e a jarama min mbiyetemi ko Sidi Demba Sow wuro hol toon wuro no wiye Ida wuro Ida wuro Ida eyyi mi salmini on mi juurima on mi yetti on arɓe ɓe fof
mbiɗa salmina ɓe mbiɗa juuroma e leñol Diawɓe fof no potiri e banda men arɓe ɗo ɓe yoɓe paam arɓe ɗo ɓe gona hayɓe gona Diawɓe yo mbat koye Diawɓe jeeya neɗɗo fof noon notiɗo yimɓe e moƴƴere yo tinno yo waɗɗo moƴƴere min ñaagui kala neɗɗo mo Allah addi ɗo yo addu moƴƴere golla ko moƴƴi yaaha ko moƴƴi haala ko moƴƴi e wonande rokkaɓe konngudi ɓe ɗum noon bisimilla ma an Abou Samba Diop Abdoulaye Daouda Diallo min bismi ɗum e nokku he emin jiiɗi ɗum ko ƴiƴam amen ko neɗɗo amen kala ko gollata ina weeli min no feewi min kala ɗo yaadi emin jaadi hen eyyi ɗum noon mi salmini Diaw fof eko takki ɗum eko ari mum fof eyyi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta bandam men wadɓe oɗo sababu kadi ha ɗum ɗo wawi darade oɗo ñalawma hande mi dañde min ɗum o hande ko ñalawma Diaw emin belte oɗo ñalawma no feewi goto amen fof ɓerde mum no sukki wawa haalde hay seeɗa bisimilla ma Abou Samba Diop o wiyete ko musidɗo ma Djiby Guisse Diaw Sinthiane Mabouɓe Diaw mbeɗa salmina Diaw fof e Mabago fof mbeɗa salmina an Abou Samba Diop oɗo ñalawma amin belti no feewi garɗom arani fof no welti oɗo programme amin jaadi hen amin jiiɗimo kadi amin ñaagui kala neɗɗo garɗo ɗo fof min jiiɗi arda e needi e newtare arda ko yimɓe fof ko gotum arda kadi saabu Allah mo ardani saabu Allah fof min cohlani ɗum ɗo min jiiɗi tan ko deeƴal min jiiɗi ko rendini min ɗo ko ɗum waɗe ha feewa goto fof hoota jaam amin bismiɗo Abdoulaye Daouda Diallo e wondiɓe mum e délégation ngaji garɗi fof ɗum noon amin jetti hen Allah no feewi Allah jarama a jarama so mbiyetemi e wuro Houdallaye joom o Houdallaye bisimilla hol yande ma ñalawma hande Diawɓe o ñalawma hande o ko weltare tan ko ardi fof bisimilla ma Abou Samba Diop bisimilla aroɓeɓe bisimilla arɓe tijjaɗe ɓe bisimilla arɓe jabbaɗe ɓe bisimilla mabɓe ñalawma he hay goto faltaka hay goto suraka kala garɗo fewnude bisimilla mum kamɓe fof eɓe jetta eɓe juura eɓe bisma bisimilla ma noon an ko weltare tan woni ɗo hande wassalamu jarama Ousmane Adama Diallo mbiyete bisimilla ma e wuuro he kadi Diawɓe bisimilla mumen e wuuro mumen bisimilla mabɓe no feewi ko ɓuuri hen hewde hanti haalama mataw hen ten daɓɓe kentuɗo tan o jarama on jarama Ama Tidiane Guisse mbiyetemi chef de village Mabouɓe Diawɓe ko ɗum weltare tan wonantami saabu ɗum minen koye nder Diawɓe min jeeya ko hen min lombi hen min mawɗi hen min jibina kadi kala koɓe dañi min peccoto hen jamme jamalum fof ko minen gondi weltare nde so wona weltare ko neɗɗo wawi haalde fof ko ɗum tan wawi haalde salam Oumar Hammadou Ba hol toon Gassil Alaji Samba Hawa yiyande ɓe ñalawma hande o ko weltare tan saabu dendagal potgal ni so noddi yimɓe gaari yiiɗi ko kala nodduɗo yiiɗi ko notede emin notiɓe façon weltare fof emin belti kadi so hunde so wiyama ko enen ndenni gaari goto fof yiito hen hoore mum foti tan ko welde neɗɗo no Allah jarama on jarama assalamu aleykum rahmatullah dendagal bandiraɓe mi salmini goto fof e ndimo yettode muɗum e wiide tan ko min wona chef de village amen wiyete ko ceerno Allah Dia min noon ko hen jeeyami koye to banggue almameɓe to eyyi so wiyama oolol Diawɓe noon oolol Diawɓe noddi Diaw foof nde tawno oolol Diawɓe ko kañum woni lesle Diawɓe e diwan he saabu oolol Diawɓe ko ɗon wonno tabalde Diawɓe fof ko ɗon wonno tabalde Diawɓe fawti hen kadi ko ɗon woni kadi juma Seydi Cheikh Oumar rahmatullahi alayhi mo waɗi ɗon ha hande nanɗon e ɗon joni e bureau de woda kadi ko ɗon idi wodde e nder dendagal jeeri he fof ɗum waɗi so wiyama oolol Diawɓe fof huftidini ko addi fof ko weltade hen oɗo ñalawma yo Allah waɗen ñalawma danejo ñalawma danguɗo ganduɗa kadi onne kadi Allah dow jaam yo Allah wattimo e dow jaam be jaahi nabi kadi Mustafa sallallahu alaihi wasallam yo Allah waɗen jaam walla on juuɗo kan bismillah Demba Sow o Diawɓe gonmi koto lumbi less Diawɓe emin belti welamma alaɗa haaɗi Abou Diop min nananoma ko hande min jiima emin belte dow garal ma dow inde Diawɓe ko Allah waɗi min ɗo Diawɓe minen sanaraɓe pomna nelduma salminago no nelduma duwaw ha feere ko garɗon ɗo ko min calmina Abdoulaye Daouda Diallo emin teddina ɗum emin jiiɗi walla mina golle he no jariri yeeso yo Allah ɓamtu ɓamtare kala leƴƴi ɗi leñol fof ɗo woni yo Allah ɓamtu ɗum minen ha feere Diawɓe hande hay goto min paltaki kala garɗo ɗo ari koye dow teddugal Diawɓe ɗum noon wayi firti kono Diawɓe enen en kaldaki leƴƴi goto fof nandi leñol mum kono ko koddigal e ɓingu yummage e ɓingu babago emin bismo kamɓe fof yo Allah ɓeydu on bawal eyyi mi Ousmane Demba Sow to lumbi Amadou Samba Dia wona weltare tan ko ari ɗo hande ko yo Allah chef wuro arɗo arɗo bisimilla wona weltare tan
jawɓe ko minen komin goto ko min neɗɗo goto kadi komi jawo min horam sono mbiɗa welti tan mi wawa haalde Allah weltare eyyi bisimilla ma an ceerno belno o Alaji Mamadou bisimilla ma eyyi mbimi min kam min bismimama min bismina leƴƴi jooɗiɗi ɗi minen jawɓe leƴƴi jawɓe ɗi jeeɗiɗi foof ene ndendi ene bisni leƴƴi keddiɗi ɗi ko gandumen tan ko min jogui hen weltare e coftal min jetti on sababu puɗɗuɗo ɗum haɗum wayni o min jetti sababu o ɗum tan kalannomi hen eɗo inde beelel wongel eyyi bisimillahi rahmani rahim ko arde foof mi salmini on mi bismima on mi weltima e ndeɗo jonde en mbiya tan enen hawruɓe ɗo ɓe en poɗɗirima jonde men bisimillahi rahmani rahim en ñaagui Allah nde gaynirken alhamdulillahi rabbil alamin enen kala julɓe ko arde fof ko weltare tan ko bandiraɓe meɓe kawrite ɗo e dow welamma e dow teddungal e dayre e jaɓɓade ministre men Abdoulaye Daouda Diallo ɗum noon enen fof en kawri en nandiri ne weeli en no feewi en ñaagui kadi nde ɗum yadata no hanniri ni enen fof pulago e wiyoɓe mbimi fof kawritiɗo hannde ndendi weltare nde alhamdulillahi rabbil alamin ko haalteno fof haalama joni noon minne mbiɗa ñaago Allah tan enen fof yen kawre deƴal ha ɗum gasa yaara no hanniri ni Allah jarama